أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندراب بدنتال على أن نجولما بندراب ببندم على أن ندينما دندنغل بندراب مو يوترين دي إن يتوئم من شلمنيم من جورمام ko khutba men aljuma hande jewaten firtude so Allah jabi den gandi non kam joto o ala kono en jida kadi o wasa arde ko wana dum ko du wuji mun yettima Allah bennini ko mbino den ko e do jam e cellal ala alhamdulillah rabbil alamin yo Allah newnu gede de fof newnana kadi be mbadano be no badiri humta dendangal haajuji golle mon fof njodi teewi on jaaram joni ko khutba men hande pirtaren so Allah haaji khutba men non tindinta ko joomiraado ene badi jiyaabe mum omo jaabo noddandu noddudo kanko joomiraado teddudo towdo hande ko sappo e go haaran nogas lewru jeeta buru ujunnaaje didi e nogas e go haaran o ko ujunere e temen nayi e capan nayi e tati don haaran o yarate don hitande julɓe nde yarata ya Allah jab en jabana en bijahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam humta dendangal hajuji kala ko hula Allah danda newna gele de fof khutba men aljuma kono biden ni tindinta ko jomirado ene badi jiyabe mum ene jaabo duwowuji nodduɓe ɗum alhamdulillahi jalla fi ulahu en jetti Allah towɗo e towal mum tedduɗo e towal mum mawnuɗo kadi e towal mum Allah yujibul mudarra idha da'ahu Allah mo ganduɗa ene jaabo lorluɗo joñiɗo so tawi noddimo yo jaabu ɗum nde wonde ko joomiraɗo haali to deftere mum o wi amman yujibul mudarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilahun ma'a allahi qalilan ma tadhakkarun holi on mo ene jaabo lorluɗo so tawi noddi ɗum o huncana lorluɗo o saɗende wonduno Allah woni baddo on lomtiibe e leydi he mbele ene woodi Allah deweteedo goddo gonduɗo e oɗo Allah haymo rewetaake goddo ala haalaka deweteen famɗi noon ko oɗon mbaacco e ko oɗon micco so on dewi ko wona oɗo Allah kanko Allah kaalɗo kaaɗo haala o kanko woni mo njettuɗen en ceediima deweteeɗo e goonga ko kanko Allah alaa morindi e laamu makko en ceediima nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ko maccuɗo Allah ko nelaaɗo Allah ɓurɗo e kala ñaagiiɗo Allah kala gundundirɗo e Allah kala jaltuɗo daraade yiilaade moƴƴereto Allah nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓurma e on sifa yo kisal e yurmeende e barkeeji Allah gonan en e nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam Allah hisnana en mo hisna koreeji makko barkina ɓe hisna sahabaaɓe makko barkina ɓe e kala dewɗo e felo maɓɓe ene moƴƴini haa ñalawma jobdi so ɗum ɓen ni jiyaaɓe Allah mi wasiyima on no mbasiyortoomi hooram mbasiyotoomi hooram ko kulol Allah ɗum mbasiyiimi on kulol Allah noon ko
do Allah nodduma do yiye don do hatma do yo hatte don dum tan woni kulol Allah ko labi ko do Allah iwni ma do yo tawe don do wima ala do horo wiye ko adduma do kulol Allah jomiralo wi ko wattaqullaha la'allakum tuflihun kadi wana lawol gurul o halidu kule jomi mon ndentude wadde ko Allah hadi on ko mbete odon male ni jomirado teddudo tawdo o wi o halidum ko wana gurul yas'alunaka 'anil ahillati qul hiya mawaqitu lin-nasi والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون دو حالي الحالي نام درنا بدرر ها أحالني يوم بدرر لورو كنجهر وحالي بجر نوائها ونا woppude rewde dame cuudi mbiya ko harminan be hajju nasirta damal njula gudde e kubeje mum enene ciorda hon wona dum woni diggere ala woni diggere wiyete diggudo wiyete jabando Allah jabdo ko Allah wi dum ko on dentido kala ko hadi dum dum non wadde nasire e cuudi heedo nasirtuno don do ngoppon ko Allah hadi on ko mbete odon male jomirado tawdo o hali kado hal de wonde dum do en hokka yimbe be malede do wi kadi ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu ar-riba ad'afan muda'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun ehe mun gongdinbe alla hoto nyame riba kala ko biya don dum do ko dum riba no dum fenyinira fof to tawi on biyama ko dum riba hoto nyame riba saka nyam de riba non ene sow sowtundira ene faw fawtundira kule Allah mbete odon male sirti ko ngoppe riba mbete odon male Allah wi on ko ngoppe riba o kule Allah ya hala ko ngoppe riba mbete odon male ni be kulol mon Allah badan ko Allah yamiru on ngoppon ko Allah hadi on mbete odon male jomirado ene hali nokku goddo mu wi ya ayyuhal ladzina amanu sbiru وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون غونين دي الله مونيرو دي هورو كيفيرو بورو اون مونيال تيدي اي مونيال مون تونتيندو دي انبه كولي الله معنا كو نيبي كو الله ويون كو نيبي مونجي نيبي مونيراد نيبي تونتينداد هيفريبه لعلكم تفلحون بهي اودون مالي ود نون الله حالني ان نو ايدن بدا ها مالد enen ne tinno den e mbere eden male e hey mun gongdinbe Allah jomirado teddudo towdo en haliru deftere mu o mo wi en laado o sallallahu alayhi wa sallama wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareebun ujibu da'wata da'i idha da'an so tawi jiyabe ambe namdi mama al hali am to gonmi mbere mbede badi wala mbede woddi wiibe mbede badi sabu mbede noto noddandu noddudo so tawi o noddi so der suudu gonda sa noddi Allah ene jaabo so dow hubere gonda sa noddi Allah ene jaabo sa woni do buri woddude sa noddi Allah ene jaabo tawa ko nodduda ko jidda haaju mo jidda yo Allah humtane o ene woddundirema Allah jaabo firti ko addani ma ko jinnoda ko haato gonda to ndeke non Allah ene badima kala do gonda won ko jokki hen non o jokkani en hen wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareebun ujibu da'wata da'i idha da'an mbede jabo noddandu mabbe so be noddi kam fal yastajibu li minnene yobe notomi ko noddumi be ko mbimi yobe ndewam yobe ngoppu wofde mi ko yobe notomi hen kadi wal yu'minu bi yobe ngomdinam la'allahum yarshudun mbere abe peewa mbere abe danya yitude lawol peewal be danyirta dum ko notade e noddandu Allah noddi bindu dum non e dendata enen fof notoden jomirado e noddandu noddi endu
فهذه الآيات الكريمة لأدو آية تدد أدن غندنا أن وند جومراد تدد طول أن بدي جومراد وداني تغورم كدي أمفدني أن جابنا دي أن دو ووجي سو أن دويم ند وند دواو koko buri mawnude e dewirde Allah jeya duaw koy ko buri mawnude e dewirde Allah duaw jeya dum non teddinde duwade ko hunde mojjere kadi koy ko buri teddude e dewirde Allah he jeya do jomirado teddudo Allah jeydo leydele je asmanuji nelaado sallallahu alayhi wa sallam وي ليس شيء أكرم على الله تعالى وحالة كان كن لاد صلى الله عليه وسلم يكادو حالة كو الحالي دواء وي نون ليس شيء أكرم على الله تعالى من الدعاء على هاي هوند كو بوري تدو دي جوميرادو تدو دو تودو وي دواء فكره لا يوجد شيء في العبادات افضل عند الله سبحانه وتعالى من الدعاء حيدر على ديرد الله كو بوري دو جوميرادو دو اي نودوده مو نياغودام ندي وند دواو نان هين فنيند رونكره ما ان دوورو دو اد اندي اواوانا هورما غوندا كو جونياده الله يوالله duawu ene tindina ka jankine ni do Allah duawu ene tindina katu jingol maada e jomirado teddudo tawdo duawu ene tindina irrogol ma jabgol ma sembe jomirado e dow maada jomirado ene teddina jiyaado mum teddinira dum kanyum ne jaabade on duawu o jaabo duawu o jaabano neddo duwido o duawu o wadde ene haani e maccudo Allah reerdude e dewe Allah burde heewde faayidaaji burde heewde baraaji duaw ko hen jeya bur dewal Allah biyaada buri heewde baraaji buri mawnude fo ngadoroda ngal dewna hen dewgal hen gal duaw non ko e den dewe Allah jeya dum non tinna den enen fof e duwaade tinnaade ene duwaade de ene jogi ko dum nafara tigirigi wadde duaw ko hunde majjere wadde fama asa'ada man waffaqahu Allahu ta'ala lid-du'a'i ka wis ko malli mo Allah hawridini e wonde duwotodo kadi de o duwotonde so neddo ene duwo wa ayqana annahu sababun liraddil qada'i o yenane duaw ko sababu ruttude hoddiro duaw ene wona sababu nelaado sallallahu alayhi wa sallam o wi la yaruddu alqadaa illa ad-du'a rutara hoddiro so wona duaw duaw ko hunde mawnde rutara hoddiro so wona duaw dum non duwaade ko hunde mojjere duwaade ko hunde mojjere teddinde duwaade ina mojji hunde hoddirande Allah rutira dum sabu duaw duwa wona sababu fi adami nuzul al bala'i e wasde jippade musibaji koddiranodi e on neddo ko duoto ko hada dum yande makko wiyama duttugol duawgol ko so tawi so dum arino e makko ardanno ko e musalla e teddendi Allah hoyna dum aray makko wayno o tinani ni taw wana non forno wade so duaki hoyna namu ko jipporo e makko ko dum non yo Allah wallu sembina ha yimbe be tinno e duaw tiida kadi e duaw jiyaabe Allah inna listijabati du'a'i asbaba en ganda jaabugol duaw non ene jogi sababuji ha duaw jaabe ene jogi sababuji ene jeya hen al ilhahu fihi wal ikthar minhu hebbininaade e duwaw e honglude e duwaw so en badi yeru Allah towi buri ko badirten yeru ko ha haqillaaji men baawa famde no gardata en neddo ala nyaago dum o salo nyaago da o salo nyaago damu
ha o hokuma sabu rewde ma hende gila neddo non wawi wade non Allah buri don towde Allah fondataake e neddo kono enen hakillaaji men ko don tolnoto ha paamen Allah non wadde kongla e nyaagaade de mbereeda heba ko jilotoda ko dum ne sa wadi non nyemtinta duwaade de teddinde nyaagaade de nyemtinta ko annabaabe teddube be ganduda Allah manti dum en do jomiraado wi innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in kambe be o manti be ko be yaccotonobe zakariya e yahya ko be yaccotonobe e duwade nde wonde so be duwima be duwo abe jaccotono e mojjereji be nodda min abe derdi be nodda min kadi abe kuli be latino ma ko be hulbe min so abe nodda kadi koy kulol be goni dum ne koy sababu jabede duwa dum woni so jomiraado wiino wa zakariya iznada rabbahu Rabbi la tazarni fardan wa anta khayrul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khayrati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in Zakariya den noddi jomum o wi jomiraado mi nyaagi mama horo wopam tan bidi tieldi mi ala dono an woni modjo e ronobe Allah jabani mo duwa makko rokki mo biddo en wiye Yahya inna gila jibinaka Allah wi min modjiteni mo cuddido makko yehino ha rimdi kanyum on saha jibini innahum kanu yusari'una fil khairati kambe wedo modjibe halabe abe jaccotono e wadde modjereji abe noddanno min sobe goni e reer derdugol e amen e sobe goni e kulhuli fobe gona e noddude min nde wonde be latima ko be hulbe jomiraado teddudo tawdo kanu lana khasi mbaden ni kadi nyemtinen jompewal o woni nelaado mo jam e kisal woni kanko ne o mo honglanno e duwade so duwima o duwo laabi tati iza daa daa salasa de wonde dum ne ko e sirruji jabugol duaw jeya ene jeya e sababuji jabere duaw nyaago den Allah teddugo towdo o tawa ko berde kulde eden gonde kulol Allah hakille ma ene woni e ko nyaagoto da ko ada itti fijirde bernde ma e hakille ma eden gonda lo kuccaa e Allah nyaagoda Allah jaban ma dum wadi duwade wendogo en ene mojji ko sahaji di hakillaaji jeewi e pijirloji fof wa nahnu nuhsinu dhanna bihi subhana so eden duwa kadi taw eden mojjini jikkeji men to jomiraado wonde jomiraado ko jaboto nelaado mo jame kisal woni o wi ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba nyaagode Allah taw odon jennana kon jabanteebe hono jogo sikke ma jaabe walla jaabetaaki wa min a'zami asbabi istijabati ad-du'a'i ene jeya e ko buri mawnude non e sababuji jabede du'aw ko an yagatarina bil amali salih du'aw yo jokkundiri e gollal mojjal ngona gollowo ko mojji nyaamowo ko laabi du'oda Allah jaabo jomiraado wi fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u wa amala 'amilin minkum Allah ene halana en be o jabani no duaw o wi be anni la udi'u amala 'amilin minkum mi yebo ha ko gollal golludo e modon kala e mon golludo ko jobareedo gollal makko dum wonno ko to jomiraado haltanno nde be bi rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum tan minenne fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrari be kebbiti be bi rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad jomiraado jartibe
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيء عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعدكم من بعد فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. سورة آل عمران. آل عمران لبن بي جومي أمن من دي من نني جينو إن نرد omo wiya omo yeyna alhali imanagal ngondine joomi mon a minen ne den min nani ndur noddandu min jabi min ngondini alla goto o be bi joomi amen yafalo min bakaruji amen hafran min bondi amen momtan min so ala ko heddi so wana amin maya waddu min e diggube war min amin goni diggube mojjube min mayday diggube mojjube dum woni war min amin goni mojjube be bi joomi amen hokku min ko podanda min enelaabe ma horo hoynu min nyalawma daranga horo hersin min de wonde an joomiraado allundota ko fodore a joomiraado wi minne njabi mibe kaltando en halaka nelado sallallahu alayhi wa sallama jomirado en halanabe o wi fasta jaba lahum rabbuhum jomirado jabibe o wi be anni la udiu amala amilin minkum ngande koy min mi yebota ko mi bonnata gollal kala golludo e modo fori ko gorko wala ko debbo yoga e mon ko umorde e yoga ngande non terdo fallazina hajaru wa ukhriju ben yaltinaabe nokkuji mum en peri ummi e galleji mum en lorla sababu de alla fi sabili sabu dinam o be kadira hajuji mabbe sabu dinam o be kadira wonde galleji mabbe sabu dinam o be kaba be mbari walla be mbara la ukaffiranna anhum alla wi mami momtanbe bondi mabbe dibe pergitinobe badi kadina wala udkhilannahum mami nanube jannatin tajri min tahtiha al anhar mami nanube al jannaji di ganduda ene ila les majji chaldi dum do ko mbardi tari umar de jomirado nanto jomirado ko buri e kala mbardi tari dum non ko Allah halani en do ko ene weli wonde ene weli jeyede e beedo yo Allah hokku en jeyede mabbe wonde gollobe ko mujji e hey mon gongdin be Allah jomiraado teddudo towdo en haalito deftere mum kanko jomiraado teddudo towdo omo haalito deftere makko o wi wa iza masal insana durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima so memi neddo lor o nodde min so lor hebima o wonay noddude min da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima so tawi ko lelido ko jodido wala ko darido o wonay noddude min ngam min kumtana mo haaju mo wondi o lorla mo jogi o chadele de o dañi de mbete adi iwa kono non won ko jomiraado haali e ben be o halata do be enen kam horo Allah wad en non sabu ben falamma kashafna anhu durrahu marra ka allam yad'una ila durrin massahu
كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون وي وابني بسبب ندي سمن نوري ما بي أدي يوارا سهاجي ونهم بندن هاجوجي هنقل بنجلتها جمع لديوالا الله ونفوخدون بنقوني بشيرها أمين ياجي دواو دي كنا بيرها ييدة بدين سانجاجي كنا هاجوجي دي كمتي so bak fandi so examen fandi so liggeyaji njilate jomum en ko amin nyaagi duawta kono so haajuji di feewi be ngoppi jomiraado non wi kambe ben nyaagotobe falamma kashafna anhu durrahu nden min itteni mo lor makko mo wonduno maraka allam yad'una o wayano o meeda noddude minni e lor kebnodom hankadi o yejjiri dum o natti rewde Allah no rewranno Allah o nyaagi Allah ha haaju o humtini o woppidu te o fonno ko jokkude jomiraado wi ni no way ni non ko ni min fudirani ben mawni kinibe ben burninobe e ko be gollanno ko haabe baati huccude e ko Allah yamirnobe yobe ngon a dum non yo Allah dandu en e nandude e ben so en goni nyaagotobe Allah so Allah jaabima jokken e nyaagune jokken e dewe Allah joni non waqad masal basariyatal yawma durr hande non lorme mi windere sababu odo wabaa gondaado mo ganduda nana huptudini kala jogdu e jokli windere safaru mum ko falnata darra'a ila allah ta'ala bidu'a'i lolli kinoroden to jomiraado e nyaagaade allah nduoden ولنتقرب إليه سبحانه بصالح الأعمال بادرن الله تدودو تودو او اي مجدوم غوليجي هول سبابو لرفع الوباء امبره الله ان اتنا ان اودو مصيبه غوندادو غا ويندرند فوف ان الانسانيه كلها كدي ودوام العافيه الله دوم نانا ان عافيه دوم نانا ان جام اللهم ارفع عنا وعن العالمين الوباء واشف المصابين بهذا الداء وعافهم من كل داء انك سميع قريب مجيب الدعاء جومي امن بامتن من اتن من اتنا ويندرند او مصيبه غوندادو او وباء غوندادو يا سلين نياوبه هبابه اي او رفي رفيج غودي فوف يا حكوبه جام e kala haaju en rafi gondaado de wonde ko aanu woni nano wo duaw badido jiyaabe mum jaabotodo duaw allahumma waffiqna li du'aika fi kulli waqtin wa hin nyaagiden ko joomiraado yo hawridini en yo rokku en e wonde nyaagotobe dum e kala waqtu e kala saha wastajib lana ya rabbal alamin yo jaabana en kanko joomiraado kanko woni jeydo binde بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم ان جارام وبوكر احمد جوب تنوادي امين بيون كيتكي جام يا الله جاب ان جابنا